السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرب أنت من عم من أم كلا إندي مم أي تدم أمين بي مونتان بسم الله من أجي أتوم من بدن توم سها سها كلا. هندون بيدن إدن جوجي يوتر مغنا دهور ما كيوتر سبيسيال إدن جوجي كونغنا دهور ما هنا مغرتي دجا غودي هنتونة تسود سرديجي أم هولي رتونة جنول غلة هنا كاديدا من بريزيد ولا بريزيد من بيدن هنا محمد ولد الشيخ القزواني وين كوهوني نوكو إمان دام كودي مو. كهنون دي دون بادي بسم الله دو بن بغنا دهور ما كانكوني ديبتي عمر عبد Lai Sow kanko député tonto bababe Omar Abdoulaye Sow salminim bismame plateau men el Mauritanie yedimo a jarama soya min beltima noddango modon kadi ko mbido min kalko ko hunde ganduda mawnude der leydi Mauritanie tegi non kadi bismire den on nanda horma kanko woni député de la jeunesse hono Khadijatu Wane biden kanko ne kadu ari hande jodade do yene gam yidi yewtande men wala jewten ko fati ganda horma ginol gollem hono gardida jagod wala ton e sudu sardiji donc Khadijatu mi salminima calmindira e bandirabe yebo men o do saha السلام عليكم من بنغالا مسلم مام كلمة سلم دي بندرابي أبو من إن شاء الله يوتن دكتور ودا فايد تيجي هندي سكيلا إن غندي بين بنغانا ده هما كم بين بسم الله دوين البلاطو من الموريتاني يديمو إدن جدي يوتي دكتور فاتي جينو الغلا مغانا ده هما غارتي ده جاغود أدينا دم تونة تسيبو تسار دي جدي إن وين ودين هن توب بي بات فايد إن في إن في إدن جدي نون ده دون توب بين باين تونغو دي هن الكبر كو ودا فايد والكبر إن هم موريتان غندا رين نغو هم باين فمين دب كو هلا هن تي دم نون سيدي سو سوتي إدن بودو إدن جدي أندو دي توب بين ganda hore ma hono eden gandi député no eden gandi hono gardida jagorde Makhtar Wule Ndiaye o wadi no tonete discours makko wadi tonete présentation ganda hore ma kany woni ginol golle président de la république ganda huni no mo dum no wadat nge deuxième mandat makko woni mandat mo wiyo ko mandat ka on kam en dutum to khatitu saw mbela do way haland min e tobbe de ganda hore ma hande bi jagguda burdi wonde himmudu wala rendugo buri hatojindi buri soklidi nande hande ko aji fo soya nde o ari fonde o ari ko mo fada tigirigi si bo do saha joni leydi ndi en sohli ganduda liggey on mbele na yara yeso tigirigi mbele yimbe en mo e lor mo goni e wonde war nde kanko ko addi ko no addiri ni kadi en yubbi si bu nde o addi nde o wadi dum ko no fecci dum ko e tobbe wonno fecciri dum ko aji fof kayro o addani min dabor ko pandale holko yida dañede ciagal dum o rewni hen hol ko yubbinta holko jogori yubbinta ko ak suuji ɗi waɗanno ɗi caggal ɗum o addi o haali ko heñora ko heñora ene foti yubbinede ɗo en e mayirɗe hirande kadi o addi o wattindi ko ko holko ɓe goni e actual disnade beele e saaha garowo holko jogori waɗede ɗum ɗeɗon teɓɓe haalanimi e nder juɓɓini nde o haali ko o haali haala juɓɓude laamu wonde fewnitinde ɗum e nawrude ɗum e oɗo saaha joni ɗo yarete wawa naftude leñol ngol eyi o faate ngaalu ngaalu kadi o haali ɗum o haali hen koko faati ɓe ganduɗa holno ɓe jogori yuɓɓindirde ngal ngu tawa ene nafta leydi ndi kadi tawa ene yaada e taaridi ndi ko wiyata ene respecte taaridi taaridi leydi ndi ko waɗi o ɓenni o faate ressources humaine ressources humaine noon fayi ko e ganduɗa ko faate no cellal en ko faate jangde en e gueɗe baaɗe noon kala ko yaadata hen o haali hen to banggue formation sukaɓe ɗum ɗo ɗo foof o yaadi hen caggal ɗum noon o addi hankkadi ɗumaji ganduɗa cariɗi gonɗe gueɗe goɗɗe baaɗe noon en wawi so min dutto hen mataw mi yajno hen min jiɗi tigui ɗon ete laaɓi ne fewi ko toɓɓe no wayno wonde waɗi ɗum ko dawe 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 no addinde guinol gone waɗi ɗum ko dawe dawe gila gadorade ha gadum kono wonen ko ganduɗa hoore ma o wi wonandi e nder lebbi tati keddiɗi e nder hitande ni ene wayno ɗeɗon ete ene yiiɗa so dañama taw ene gasa henete e nder yiyande ma an en tant que réputé mo ganduɗa hoore ma aɗa woni ɗo rendo aɗa watti rendo ngo kadi holko ɓuuri hen hattude ganduɗa ene wawi gasa ɗeɗo lebbi tati ɗi ganduɗa hoore ma ko ɗin kadi teddi e hitande eyyi won ko addi hen komo haali ko heewi ko faati ganduɗa e ganduɗa infrastructure wadde ko faate infrastructure o haali hen ganduɗa ɗum ɗo ene wawi gasde ko hen wona laabi ne mbaɗe won to banggue agriculture o haali woni aménagement ji ne poti waɗede so ɗone hirande nde mayde eyi to banggue noon ko faate jangde ɗum kam ko joni oɗo saaha yuɓɓinte ɗum ko banggue muɗum ko oɗo saaha joni yuɓɓinte surtout nannude ɗemɗe ɗe e nder tippudinedi e jangde ɗum noon enen eɗen paadi ɗum no fewi sibo ne ganduɗa ko hunde nde ganduɗa nde namno tan ɗen guila atan ene heewi ganduɗa toɓɓe kam nde ganduɗa ɗeo yaltini o wi ɗeɗo ma gas minen to banggue minen sarɗiyankoɓe ɗowde o hokki min lajal
o haali o wi dum do ma gasse ndedo hitande so ndedo hitande gasi ko garto woron so arti mamin namno mo so tay de dum de tobbe badama wala bada ko don min ba wara ganduda jewde so tawi kanko ko wino ko wadi dum wala wadandu tegrigi don labni ne feewi Khadijatu dum don non nane bi da ngondi sutu ngandene ne gani Khadijatu kanko ni député cubaade to bangé sukaade bangé jeunesse e den gandi kadi to ginol golle hono gardo de garti de jagor o haali no ton ko ganduda hore ma kadi ko faati e ganduda hore ma sukaabe gilo e keblugol mumen hay safrugol mumen hay topitaade men to faati e jangde an yiyande ma e tobbe de don de o haali paade sukaabe de holko jiida hen ko ganduda hore ma en buri hatodinde hande wala en buni fotti ardine en hande fotti waawi wonde kadi Misalnya mungkin Gonggol, min peram min, no win ni kan, no orang Arab ada ni, do Arab pun de, ini foto ni padi, sabu handle ini tu yar terdo, enen foto yang gandi, gede kau dengan sohala, surut non sofare bangge suhab, enen gandi murtani antang ko komisi, wala antang ko lead, persentas suhab uli mulu deh, enen jenis kanyu un domina, ender lead meden, dua di sebelah dok kah, ram, gede lungal no purh kredit ni, lindi war hayar udah dunia yes, kadi enen gandi fuf, gede fuf handle sene peone, wala sene yar yes, gede lgar nangal kau nak hujang. Soa beleid so nyangane mbawa firtude ko mbawa firtude fo hayso parce que hayso yidi wadde dum ene liggeyaaji tan ko dum en gala metti gala ngal gandal dum non ko jangde fof ardi sabu dum wadde konko non gardido jagordo o wi ham ko jeyay ko gada to do wadata ko toppiraade jangde suhaabe de gadano ko dum en yornaar école djini ga parce que nenen jogi han suhaabe men salawu garnaade école parce que mbiyata hayso jangi ha gayni adan diplome ma tan jodda ba sa liggeyaaji dum enen jogi dum ngani ngedum ko sadel njien woni mabbe njaha ha njatto brevet kadi kaado don kadi biya ka sayso na continue dar nanyata dum fo non hande ko ngandanda haa ma ko gede kaddi meden kadi yarudu yeso sabu hande sen kaldon école formation wala en baa en biya yimbe ma bade formation ma puddo ma keble so neddo jangaaji waawa heblete surtout kadi en ngandi ko demde didi han jangere no debi cagal dum ngam hande joni meden hande ne nerno en padi de demde national de natare nara education mais hunde soa fuddade taw yimbe ba fawade hen dum bay fawade ko soa men janguno yimbe soa men janguno ko arabo e français e formation ngaji ko hen wadete no firti non tenktinde hande jangne soa mere no continue jangne ha jetto woni nokku ken ba wadde formation dum ko hunde jartul gadi fonde topirete dum wadi kon gardir jagor de o soa be yo jangu ha jetto nokku ken ba wadde formation wala keble ken ba wonade gollal eh dum wi ko dum ko gadano kadi joni kadi men jogino kadi anen gandi université kadi don kadi ko tiadel parce que enen chaque année en gandi ko passere bakko sahare usso surtout ala no way mais hikam imen bayi dan sobori parce que yima 34% 35% kadi be wala ham ko benni ho mi hewan yettadum dum non o wi kon ko gardir jagado do e 2029 do e duubi jeegom jeedi de hande ko garoji pa inshallah université men ma wattu jogade 55 ujunere étudiant jango tonto université non alen ko nombre mod kal so ndexam so woni non ma ngadi so am ngam hewba ngadin ma dañ pal su to université ro ko jida dum wadi a hayto école formation kadi o yigan ma won ton do on kay do duubje ma on kadi hede temder e 10.5 ujunere narobe école de formation kadi dum kadi ko wudade ngande ne kadi enen non kadi ko wawde artirde kadi ngartam e leydi meden kadi e suha meden eh kadi ko dum ko wana dum ko o yikal konko hande to yaare hedo wal to yidi wad projet makko to yaare hedo o yida yejjidde hen suhaabe meden yaltube leedi ndi paadi pay tiagal leedi ben mbiyeno suhaabe en danyan ferbe be mi hijab danyan kobe o yahay ben kanyum en koy mun be jidi wadan dum en programme e der programme parce que ben ko bibbe leedi koy leedi hen jeya dum non jonne mun ton den e da wana yalti leedi ma tan kan ati considérer jonne mun ton gonagal mun ton o yikal dum kadi ko hunde gardir do yidi toppirade o jangana dum en kadi solution don en baa yettade haa ɗon e gede koore keen kadi o haalinmi affaire suhaabe ko faare joni enen gandi hande caɗele drogue extrémisme ce sont de gandi ko caɗele kan gandanɗa men rendo men hande ene fof ala to heddi hande murtani ɗum noon fof kadi addi ɗum tan kadi ko waasde janngude e waasde dañde ko waɗi parce que suho so fonti so onen wiya so fori dañde dañani walla so fori wadde hunde hen waɗani tan waɗata ko fayawani waɗata ko farani wadde ɗum noon kadi affaire drogue en affaire extrémisme en gueɗe kewɗe hande suha men ne mbaɗa waɗi ɗum tan ko waasde dañde to nangui so dumen dañi to nangui tan ne wawa usso walla natta e ɗum noon ko enen joni ko ɗum ñaagui no projet o kono ardiri ni min kono honorable wi tan ko wiyama ko ɗo e délai ko lebbitere konko joni o fuɗɗi e aɗan ñawde neɗɗo tan to suwa fuɗɗade taw ne ɗum no ko ardirade ɗum padana ha lebbitere ɗo hokkiɗi ɓenna eyo
hay dum ne kadi maraw yeyobe en saaji jabara dum fo il faut ko jewe kadi be beydo ko be badar ko kadi enen ga ustar holko ustar pri enen to enen jogi leedi enen jogi ndiyam enen baawi remde dañen ko nyamden kono yo laamu wallu en no demirden yo wallu en no kisnirden jeymeno walla en ganduda no badirden dum en valeur baawen dañi hen ko nyamden so dum yonti so dañi dum hankadi prix en kalta hala mudum ni to on bangi dum ko partout gayna sukabe so ballama no liggori ballama dañi dum no leedi so tay economy wonno yara tan ko economy kany ko regulate ko wor mudum wa natar ni wiyede contrôle prix ni natar so tay yari no fori yaru tan ko hankadi ko l'offre et la demande wiyete ko dokugol e menda no ngede nyagugol e dokugol dum won don dum hankadi ko kany tan regla hore mudum kono non e wodo sajun alay sagu lamu yanta hen bele prix di na reglo tigi don lafti honorable khadija to annen holko jogida kada beede e bangal gal do sotu annen kadi ka debbo ande den gandi eden jahe jereje den gandi wudi den yarat e prix di ko hali hen ko ko gandanda hore ma won hen ni ene biye e wonande prix di usta ki tawajun wala ko wiya ko usta ma ni woni ko gandanda hore ma ko ko beedi bo bela ono on teski ma dum ko fare bangi prix ho yimbe kam ne gandi yimbe leedi peccor tan wala yimbe hande ne ngoni do en kanyum ala ho wajidu men ko yahare leedi ni kayme wujube non ko nyaami ko njari tigi wal kayme woni haaju men don ko prijito to nyaarete on pour soda parce que dum tan ko nyu kippida jeerne ham bal andi ham bidikaaji mawdi fof parce que mi hanki mi hino jeer bidikaaji mawdi fof be badi hen dum do prijidi e fixi dum en heddoro non ko no honorable wini enen en jogi caleel didi komito men enen hoore meden en jaay fuute en jaba fuutede kala hun fu ne marché meden an laamu wi so dum no dum fodi sodede an hol jab sodde ko na dum sinno kadi ala solution goddo la d'accord mais kadi lam wi ma sa yama ya so dum don noddu bi aha o do bidik wi ko min cho dum do jomu ngare nangé sinno enen jon fof leddi ndi fof tan en bari na habbere men tan so baddo han beedudu hayso go budget tan e ko lam wadi ho ene fof kan yohoben kalni a toppiro dum hay gor watta wadde dum mais en badata sabu amdira ala o ko korede amina la o bandam o jom bidik yurmini bidik mu udder wadi hankadi ne fewde men de ko mayimi fof njaade hen so mayi fof ndente hen so wona dum fewata min hankine njaami jeer be me nganda am mi ko mi aja lam sa yi hem do hay sunko budje be dae prix maadi nganda am mi ko mi kalo o yi bi ma ha ko non wor o yo prix di nan dakki da en bawal he ko winda don ko dum jeer mai don suwar to yaato yo suwar yaato ko sappo ina ujune temed dit ko dum lam hokkudo ko dum be je kambe jo be nan goyto be bi fa sabu jo lam wadi ho wonane fewande man sabu kam arrange sabu kambe jo woni he maroji hande lam yiko yo usse be chonu kambe ko tebe tare ujuner fawde jon so be jeetun be nanya ko tebe didi tamane jeeret fawon be perta fa sappo ina ujuner sappo jeegum ujuner dum foko yende tan ko lam yidi wadde hono ya me ko mayi fo ballondir hen sabu so ballondir hen ana foko way fewde parce que ande do goto a fewnuta an goto parce que leedi mi ko an ka jeewo yimbe ko yeyete il faut bangeji di fo ballondir non ko hay lam non il faut walla parce que kambe ya bebe njurmini ko be nanno ko bebe impoj il faut kam impoj be gusse ko be todar ko usse taksuji usse kam ne ba usut pirit so dum usam non kayim enen non yimbe hobbe leet kayim ne sa ari nganda droit ma dum do ko lam wal il faut respecter e ko cikkum ma taw lam hadum mum jettude di do nete di do ne decision di ma taw ko yi e dir e mabbe kambe e yi dir kadi e ben be ganda hor ma ko kambe gaddo to dum cagal leedi kalde mabbe ha nandire mabbe no hunni fuddi latade sabo e wawa finde subaga tan usse taw jom en badana ka mabe kalda kay ko mabe kalda ha ko joni on ko mi jotto be biya wonde kambe ke be chorno ko e joni dum don wala batam jikku jaajaabe soso bala tan jikku jaajaabe soso be tigi don ete lapti mo ne fi sabo onon ko onon gonani to nete rendo alay sago rendo go sabo en nani ha joni mi kam ci kanum ni ko mata hunde ne suwata fu daade kanum en ji kayta jine dakke won be gananda hor ma biyan ma e wonde kayta jay so dakam suwata taw wonde kon taade hankantini joni be dum den kono yimbe be bi ke wonde noddango go haysa noddi jomen sa haaji ngarata wala hay so ngari taw kadi ko arrangement wadde non dum addan himbe be wazi softudi e yande ma saydi so holno hunde nde wawi wadde ha wawi dara tan wawa lata tigrigrigi en bi rendo ngoni ma walla kono kadi holko foti wadde te ngana daano sabo enen hande nyaawoji dum do wana dum mankade wurongo en heewi nyaawoji en heewi luwaji en heewi kala ko ngana dam sa wadi dum do foy wadde non foy ma kono heddi ko application won ko wada ka taw e dum do application non bi ma mini ko lamu ngu ya taw kanyum horum e pellital ngal ngongdi nen pellital ngal gongdi nen enen no halje tu wini enen ne kadi enen sodo be won ko jogi den hen ko heddi ko laamu kanyum to addere to yo jewum bele enen dañana yimbe ganduda no addirte de webi
si bu ganda ko yere ko so tawi an min ko commerçant mi hemi addo ko 10 tonnes gaddar mi e gaddo 1000 tonnes 100 tonnes jida donc yobe mbad no fere no commerçant ji ko mo no dentiniri ko mo gadda lawol gutul melena daña ton prix moji kadi no wiyani taw taxi ji di kadi no usse so taxi ji usama don hankadi gama webe ha burta ko heddi ko heddo tan ko biima ni ko contrôle ko contrôle ko enen ko min ko an ko goddo ko laamu ko agent ji di be madata di ko dum ben topito yo hunde deren so boyi tan hankadi so wonti e needi meden wonti hankadi e habitude ji meden hankadi gasi ma yar yeso kono min bodi no beedu tobbi didi beedu didi ena welami e etudaji di yo mo be madadi be bi be mada be jogori wadde be jurno di ko faate retraite ji parce que oui ko mabbe jewoto ngurndam retraite ji dum ko ngone moje parce que retraite joni sa yi retraite ade chapande jeego mu joni wala chapande ay ujnere wa wurno nem ay sa wanam contrôle prix ay dara la fa nafata nafara ma haydar dum ko hunde mojjere be poti ko heñade hen be mbade etido be jeewono be mojjitiri ngurndam ben retraite ji e ngurndam ni hay liggoro be odo sanjuni dum ko dum jeeyay ko mojjita ngurndam men gedal dimmal gal ko o wi ko mabbe be mbade etido gor e be jeewo so tawi be mbaawi wadde chemin de fer hakkunde Nouakchott e Mali taw ena rewa bofal bofal non koy nokku amene eyi dum non so wadama kadi ma naftu en fi sibu joni problème hen saaji ko problème transport so tawi hunde soodi do hunde Nouakchott bo ena temedere ana bay soodi dum temedidi baa kono non so tawi ko transport rewar koy train train buri famdude dum no transport ma usso yoron usso bangi goddo kadi ma naftu en hakkunde men do e Mali kadi ma en baw huutorade port Nouakchott na yaha do na nawa dum waji ha Mali ma naftare ninno beddude dum waji tigi donete kadi ne ke o haali ko ngananda hore ma ko faati kadi pewjidgol ko wayna tereji di wala rewindade tereji kette dokketede de ngananda ma de ngandi ina heewi podi ndire no wada hen haalaji hen wada hen te sosobe a soda terema jaaja gor arato wi ko kanyum jeyi wala ko wayna dum don kadi o wi e be jidi mojji tan wala mi guddi tan dum plateforme ngananda hore ma neddo no way winditaade hen jewte hen dum do e yande ma dum don holno way wadirdi gonga politique ni wete volonté politique ne do yenne kono rendo go ma famine holko foti wadde hen bel wa wallude lamu ngum bel hunde de wa latade dum de ko liggey mawdo ko liggey mawdo sibu conflit terrengaji gondi goddidi woori ko ena way tan no leedi adi ye neddo hokke terrain lamu rokko dum terrain ha gayna itta kadi watta lotissement rokko neddo goddo lamu ngu e horum nan hen wana yimbe be ran kapoda terrain jalan ala lamu ngu e horum nan hen parce que min bod andi yimbe wondo en terrain jogibe terrengaji ha mbayno leedi kadi lamu no watti kadi lotissement e dow dum dum so tawi min biya be darno dum ko hunde mojjar yo be daro kono non ko hunde tindide kadi yo be jew ko mbadata ko en hala won député kaldu dum miskin Allah hokke ro en leedi taw kettel ala no foti ko 10 sur 10 wala dum do 150 mètres carrés lam do hokke ro en 700 800 mètres carrés dum d'abord fonda hono mbadanta don ni tan onon député ji sahaaji dum mbadanteni onon sahaaji jeewon neddo sono hokke wore ke nafar dum kam woro kadi woro rokke ko burti ko nafar dum ko mbele igor fono wa hebde hen ko fori hebde hen ko hono hen kadi yobe kabbe contre spéculation dum do terrengaaji di dum kadi no fori abete neddo sa dañi goro didi amma yan kadi yoni ko goddo heb ko non biida seydi so honorable khadijatu ne wol ko jogida tobbe de ngana da hormaade yidi beedi do dum e tobbe ngana da hono gardidi ja goddo na toni suri sardi di ali dum toujours tan ko faare suhaabe tan mimmi beedo han tengtinde dum o yi kat ko faare suhaabe be ngidi kadi wattude haqille e ko faare cellal balli sabu enen en gandi hande suhaabe meden ne jidi bal ne jidi dum no fee coftal balli coftal balli be jidi dum kadi surtout kadi joni hankadi ne équipe men national on kadi wodi to yetti dum non hankadi wattude hen hakkil hakko hunde hadi wande fayde jiida hadi mbi hede dente kadi pinal dente pinal badi den école ji manda sala tesko ne mbada tan no le club culturel di kadi joni hadi be jidi hadi wurtinde dum sabu en ji hande di natti wada no bayno kadi taw haagal wada pinal nan majji pidal nan pilan pinal nan men nan majji kadi no usso dum wadi so din kadi battama hakkille kadi ma watan no way ko wana dum ko yimbe kadi pour andude hande jeunesse ko heewi hen ne woni secteur public ko wayno jangingol ko wayno cellal ko wayno cellal balli doctorebe fof fof ko jeunesse be fof ma batte hakkil non umoro watta hakkil be en dañme liggaaji be ko beeden dum en salari dum en baawa dañe no ngurde sabu en hande ngani jangino fof ko way roobe tan min baawa ma hadi min baawa min tola min baawa jogade ni ko min ngurde galle jame sa wiide min ma kadi ne fori wonde non dum men beeden dum men joni hande jewande yurni haade ngurnam mu en taw ne baawa wadde ko fay mu en ko pour wadde dum en ni parce que kambe so ngurnam en fof na tan
ma jangde men yaru yeso hmm non kadi min den gede hede o wi hen inshallah mo batten hakille jiida e enen en tant que yimbe julbe arandi kadi tentinde diine mudum de war koy tobbe gede yimbe deno changartaaji ko way non e ko gede hande gandanda horma de yimbe kadada o yidu fu kadi be jidi habanade dum sabu ko rendo ko suhaabe mudum so suhaabe men peewi ma rendo men fu feew so suhaabe men la qadarallahu wodi no bayan tan kadi ngade leedi men anandi fewdi dum webara e non de do gede fu yo mo watti hen hakkille kadi mo yidi fewdi dum minen min jaade makko hen min jidi yo dum feew parce que so feewi ko naftar men enen fu joni on kongol mo bay notta dan wayno wakto gasi men gartudo enen jaccinden do joni ko tobbe général kon men gartodo jetten tobbe fof de korti ken yewen holno woni to onon kadi yewon rande ko holno jabori dum hol kongol ma mo baynito dal kongol on baynito mi tan ko leedi men sen jidi yo few ko ene fof mbaddata nangudire njur pour leendi yo few jiddo bawdo wiide ne wawi fewnut fof poden en fof ko yadudum mudum ballen dum no fewnire leedi ni honorable anne hol kongol ma mo basitu da men gartudo en jakkine saben kalaane en galo en kalaane kubba men kalaane ndiyam en kalaane ko heewi kono ko yidde tan tongudi ko burno ko wondi tan hande hande budden tongudi tan ko haa yimbe baawo famde ko haala ko ton joni hol kongol ma mo basitu da renno gartendo en jakkine min jabi promesse ma wondi ma yimbe gartudo men gartu sala jawi sabo ko haala ko alay saga ma yimbe buro famde dum bel baawo rewindade dum wallahi min kongolam tan ko yo yimbe be janane leedi mahirte ko seeda seeda ko saha saha fo mbaɗen taɓal ko en goppani hujjaji meɗen toppiɗen hujjaji men onon ganden dañirten ko taɓal taɓal gonɗen koye leyɗele ɗe ngala doole no feewi ɗum noon enen fof ma daroɗen goto fof ɗo foti hedde heede ɗon laamu heeɗo ɗo foti hedde député ji keeɗo ɗo foti hedde e yimɓe kadi heddiɓe ɓe peuple heeɗo goto fof heeɗo ɗo foti hedde mahen leydi meɗen mbawen nangodirde ha timma saha ha tengti noon e leydi men en haade mbinoen ko leydi ko suka ha joni heeɓi ko duuɓi capanɗe jeegom e nayyi quand même kaɓde hen indépendance ha joni considéré te ko leydi wawdi mahaade wawdi fewtade wawdi taftade ete rendo ngo ne mbiruɗen ni guila tan honorable wiyani wonde ko rendo suka kadi eɗen jogui galluji cuuɗiɗi eɗen goji galluji so jalti ma nafen so jalti tan men kuto ɗum sen kutorima ɗum so Allah jaaɓi ma wonno gurna men waylori no wiri ni tan adalel ijtimaa yesso woodi tan cikkumi gueɗe kewɗe ma waw moƴƴude ma waw yarude yesso ɗum noon mi jarnuma tan mi yettuma hono honorable Oumar Abdoulaye Sow mbiɗen ko député Bababe a jarama ni fewi Allah jarama min gartuɗo henne ƴetten toɓɓere wonde ɓurde yajni kadi dippen henete ɗo joni ko tonggunode tan ko ɓuuri ko wadde muhim beele wawi ɓimɓe mbawa famde eɗen jetta kadi hono Khadjatou honorable Khadjatou Wane mbiɗen ko an joɗini ɗo henne toon to suudi sardi to ka député de la jeunesse Allah jarama jarama yenne ma waɗi fayida mbiɗa wonde on jiiti koye moon e programme walla guinol golle kesol ganduɗa hoorema hono gardiɗo jagorde addi ɗum toon to suudi sardiji ɗo ɗum ɗon ɗo henne saha kadi min gartu ƴewen ko haala ko foof holko waɗi hen holko waɗani henete ndello ɗon saha e saha foof mbiɗon rendo ngo ƴewnon ɗumen kadi namdi ko beele woodi walla wodani ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗon min gaddanomon hannde e yewtere men mo ganduɗa hoorema eɗen kalanno ko politique générale du gouvernement mo ganduɗa hoorema hono gardiɗo jagorde Makhtaroulle Ndiaye addi ɗum toon to suudi sardiji sikki ala ko hanki wonno voto votama cikkumon voti ɗum foof de wona foof votama foof ne wayno jaɓama latima ha gadi heddi tan ko enenne kadi rendo ngo goto men foof ene jogui darde no foti darade guila rewidade tan ha andude kadi ko foti ko wadde saabu gonga saɗa ñaago annaɗa yiilo haqqe ma yataw annaɗa waɗi fodde ma nde foti ha timma ɗum ɗon noon bandiraɓe ko min wonanomon ɗo henne miɗe yewtana moon ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni guinol golle mo gardiɗo jagorde addanoɗo henne toon to suudi sardiji ɗo ha saaha garo wassalam